assalamu alaykum wa rahmatullah min calmi bandirabe teddubi yebobe television al-mourabitoun min ngari adande mon kumpital lemgal pular taw gardindi ko ni sifori hono ci fondiral hakkunde ardibe por awo adante woto no adibu e pelle leydi almagne mena yaccinde o nokku hesditinde jonde jaagorde de joodi ma nyande alarba e der hebe nanon ndi hen tafde nyalawma ngindi to bangi xon jangi leydi ko wona dum koko sosde kolol final to dowol sindika janginobe jangde lesre hakkundere de be kolliri ma be dartin nyalawma fof waqtuji nay tuggude 10h ha 2h be kollira mette mabbe e odo ene sa wadde sikkoji yo bismillah won bandirabe selabe musibe teddubi yebobe television al-mourabitoun na paciraali kumpital e demgal pular hono gardido por ceilagal por awu adantewo to wuro noadibu biteto taleb sid ahmed ko sifondiri e fedde almagne nare ngam yellitare wadde kalis mbo ina fewndita hesditina kadi yaccina hono por mbo wuro noadibu no dirtedo be di repo ebe noddiramo kadi awo adantew kalis baratedo hen o tolnima fodde sappo e joyi million e kalis euro ngal don cifondiral mo be jaltini be kolliri hen tan wondene cifondiral ngal do ari ko caggal cifondiral ngal jagordo faggudu leydi murtani kan usman mamoudou sifondirno e ndedo hen fedde mbele wawde mahtade o don hen porcila gal mbo wuro noadibu e tay kadi na wawa wadde hen yaccina nokku o waɗa hen magasinaji fodde temedde joyi magasine nokkuji goɗɗi taw awoɓe ene mbawa moftude hen gueɗe mumen e jereji taw koto bangge gueɗe awo ngo ko wayno liɗɗi e mahade kadi réseau ji nokkuji goɗɗi taw kadi ko laabi e ɗiɗon laabi fof tawi kadi ko wona wona kilométre uji jeeɗiɗi mbaɗe toon ɗum ɗo fof ko yultodirde nokkure nde e wawde yaccinde ɗum e wadde kala gueɗe poɗɗe waɗede e oɗo hen por ceilagal por awo adantewo to noadibu sababude nafoore mum to bangge ɓamtare jonde jagorɗe nde joɗima ñande alarba ɗo ene nowakshot e gardugol mawɗo leydi ndi e nder he ɓe mbawi darde nder jonde ñande alarba ko fate wadde sifte jabde cifodiral annama saria taw koko fate nanodire hakkude leyɗele to dongre afrique nde abiti koto batte guittodiral kumpa e nder jonde he kadi ɓe mbawi darden e ɓoore e décret ko fate sosde ñalawma ngendi tawi on ɗon ñalawma innira ko duɗal dendal ngal leydi meɗen mauritani to batte jangde ɗum noon ko kala ñande capantati lewru octobre e kala hitande ɗum mawnine e nder leydi ndi foof e muqataji ɗi ɗum ɗo noon ko beele wawde sembinde kala ko fate jangde nde e wawde nawrude ɗum henne yesso e wallidde kadi jangoɓe hen ɓe e janguinoɓeɓe foof ɓurɓe tinnade hen foof ma mbaw waɗanede kadi belnaji e nder nden ɗon jonde jagorɓe ha joni kanko jagorɗo leydi mauritani kalanoɗo fate jangde nde o ƴetti hen konngol o wawi hollirde tan ɗum ɗo foof ari ko beele wawde sembinde ko fate duɗal ngendi e cosagal hikka walla puɗɗigal kam golle hikka e nder leydi ndi beele wawde ƴellidde ɗumen ha yimɓeɓe kadi ɓuura ɗum famde ɗum noon kala ñalawma ma oɗo ñalawma ñande capantati lewru octobre waɗi ñalawma ngendi ko fate duɗal jangguirtegal dendagal e leydi men mauritani tawi kadi ɗum mawnine e nder leydi ndi foof no wiri jagorɗo jangde leydi men mauritani oɗo kew ko hunde wande fayida no fewi tema waɗe dille kewɗe kala hitande no birnene gardidi kumpital hono ɓe ɓe ganduɗa ko syndicaji jangguinoɓe jangde lesre e hakkundere leydi meɗen mauritani ɓe kabri ñade alarba nde wonde ne ɓe ƴefti pellital dartinde ko fate janguingol kuruji mabɓe fodde waktuji nayyi e kala ñalawma jangueteɗo tuggude waktuji sappo subaka ha waktuji ɗiɗi ñalawma ɗum noon koye nder leydi ndi foof walla ko heewi e nokkuji nder leydi ndi beele hollirde mettere mabɓe ɓe mbaɗa guerewɓe mbaɗa seppoji e nder leydi ndi foof hollirde mettere mabɓe e caɗelle ɓe jogdi e laamu ngu no ɓe mbiri oɗo hen saaha ɗum ɗo noon ko saaha mo ɓe mbaɗi hono seppo toon to nokku wellitare ɗo henne e nowakshot huccudiri koye galle laamorɗo o
jagor do pinal leedi men Mauritanie Thiukaku e choftal bali jokkundire le parlement Mohamedou Seydou kanko ne kadi o addino kolital e der jonde jagor de hollide wonde ne be tafi hono kolol pinal hono festival taw inira dum ko wuro jowol dum do non ari ko e peje de lamugo jogi kala ko faati e jelide faggudu e jelitaare to batti pinal rendo e kala ko yaadata hene o do hen sa dum non ko to bangi worgoto bele kadi pine kame gede kewde to bangi darti e tarikh leedi ndi taw kadi ko bindaade ton wala bannode ton tay kadi andube mawbe kadi ton gonno won ko mbadi dum do fof bele no waawa jelitede e der leedi men Mauritanie ñande alarba nde hono ambassadrice jodni do yene dawlaaji dentudi amerique der leedi meden Mauritanie biiteddo Sincha Krish o wadi no jilluto dudal mahadra shingiti mangal gal e dum ko bangi rewo leedi men Mauritanie e der gal don potential mangal be baawi wadde hen kayita kambe ardibe on nokku be kolliri ene jeya e ardibe on nokku tawtraabe kewngu jeyaabe kadi e sosbe ndedo hen fedde hono dudal mahadra shingiti mangal gal Mohamed Taqillah wala Talib Jeddu omo jeya e jabbibe ton goldo lappol tay ko ambassadrice garando leydi Amerique e der leydi men Mauritanie be mbay humpitaade kadi darne gal do dudal ko faati hebludi be to batti diine habaade sebitaare e wad boniyankagal e wawde kadi wallude ko faati be ganda ko jangobe be kumpitima ko yobite gonko men e holno be jangirata commission topitido ko faati hakkeji aade leydi meden Mauritanie kambe ne kadi be baddino batu e ardibe gomuji topitido ko faati gede der leydi gede denka e nyaawoje to sudo assemblée nationale e batu mo be badi nyaade alarbande di ndarde ko faati to bangue kimtol ndedo fedde gendi darne ko faati hurum aade leydi men Mauritanie ko be badi hitandu junnaadi den no gasi go faati tan junnaadi e no gasi didi e der ngun don hen batu taw trama dum om ganda ko gardinde don fedde leedi men Mauritanie Ahmed Salalou Boho Beyni o way holir tan ko do sa rapport mo be badi o holno dum sifuri e gede gabiti to bangue hakke aade e leydi Mauritanie mawdo leydi ndi Mohamedou Sel Ghazouani o waddino batu e be ganda ko ardibe partiji politique tay ko wonan be kewendi laamu dum non ko bele wawde yewtude mabbe fewjide mabbe kala ko abiti to bangi ko witte ko kebanogol sumgoji garuji e der he non jaade de kolita wonde kanko mawlendi o noddi kambe darnibe partiji politique e darnibe kala ko faati to bangi e suudu sardi leydi men Mauritanie ndebe mbattata fulla e faayida e jewde ko faati kebanogol sumgoji di gila non sumgoji ko witte ko mairieji deputyji kam e diwani yankoji be kali hen kadi ko faati wadde wotde tay ko derowol gotol a gotti dinangol bele newnude to bangue sumgoji di yanne dum do min jogmon Kumpital lem gal plar hadi min seydou ngarten e titol kali chifondiral bangal hakkunde gardido por awo adan tewtun wadibu e fedde leydi Allemagne ngale yakkide on nokku e testitinde dum e jonde jagorde nyande alarbande be badi hen annama sare ko faate soste nyalande ngendi ko faate dugal dennangal kono ecole republicaine kono ne kadi soste kolol wuro jowol syndicat jangnaaf jangi lettre hakkunde rende e kondiri mabbe ngartin waktuji nay kala nyalawma jangitedo be mbawa sirtude hen kollirde mettere mabbe gasala ter bandirabe sila musibe tedum yebobe television Al-Mourabitoun do mi jogon computer dem gal plar assalamu alaykum wa rahmatullah